Wonugol ɓaleejo ɗum ko golle nan. Hiɗa wikka partout. Mi annda ko ɗum ɓe wikkorta jama on kadi. Gooto annda. Mais hiɗe wikka partout. He? Arabu en koye wikko en. Bortoɓe wikko en. Enen kadi wikkondiren. Oɗo ko ɓay ko ɓaleejo, ko ɗum waɗi ɓe tooñirani mo. Bon, mi annda sa yeewa yeeta, mais première chose déjà, nde pullo yalta e nugol wongol ɓaleejo, enen mawɗo pullo haa hannde, waliyuujo pullo ma ɗum, en tout cas tedduɗo pullo, meeɗaali présentaade en, enen ɓaleeɓe ɓen. Déjà enen eɗen anndi ka culture men, so inni ɓaleejo, ça veut dire que ina pullo en fait par définition. Donc nde na ɗo pullo wongol ɓaleejo, ɓale no wikka partout. Enen tigi en yii en nayi, si tawi ngal rondiɗa o hino wondi e ñuuƴi, ko ŋatata, haray ko ŋatata ko ñuuƴi ɗin ko e hoore ma nde woni, hina hoore dolle dolle ɗe. So yi ɓale on no wikka partout, no woodi ko ɓale o wondi ko tata no suuti ɓale on e ko luttuɓe ɓen. Haɗi pose ɗon question. Jooni onon ko annon fop, annon fop hino tooñi on. Hein? Annon fop Arabu no tooñi on, Porto no tooñi on, Indien no tooñi on, Chinois no tooñi on, annon fop no tooñi on. Faut réfléchir. Ko ɗum waɗi, ko konko non waɗi seyde annon fop haa Japon to kala yi'uɗo ɓaleejo wikkoto mo. Ko ɗum waɗi si mo ama men ɓen enen fulɓe ɓen inni na en ɓaleeɓe de. Kamɓe kadi ar ɓe yii ɗum ɗon. Konko ɓen Porto ɓe yii, ɓen ko ɓen Arabu ɓe yii, kon ɓe Chinois ɓe yii. E ɓalewal ngal, ɓe inni no ngal ɓalewal ɗo hina en hoddu e maggal. Hari mawɓe men, menen fulɓe yiino ɗum ɗon, même chose. Ko ɗum waɗi sey ɓe inni ha, ena en ɓalewal. Ɓaleeri ndi en faalaka ndi few. Ko ɗum hay gande bonɗe ɗen, quand même ko gande ɓale innete. Hay gande bonɗe ɗen, ko gande ɓaleeji ɗin. Ɓaleeji ɗin. Ƴakkooji, mokodomooji ɗin, dekkooji ɗin. Eyi, ɗe renti, non? On to hollan ɗo pays Afrique, ka ɓalewal ngal mari puissance, tata ena jahannama. Parce que enen ɓalewal ngal, Tutsi hina ɓale. Enen fulɓe ɓe na en ɓale. E o, leƴƴi diina ɗin tigiri wano leƴƴi ko ɓen tan nomade, pasteur, e leƴƴi gaynaako ɗin. Ɓen hina ɓaleeɓe. Ɓe jeyaa, anndi ko, anndi problème on, onon ko janngi jannga on sonji on. Yaw ndaara définition ko ente race. Ka français. France, race yaada yiida e ndordi. C'est-à-dire que couleur ɓanndu. Yaada yiida e ɗum. Race ko définition ko spiritualité on woni fii mum. Faami? Ɓalewal ngal ko ɗum woni définition ley, e ngal ɓale ɓen. Parce que no na yennugol, e nder Pulaar ko ente race ko ngal. So ni pulil ngil ma ɗum, pulol ngol, pulowil ngil, ma ɗum ɓalewal ngal ko race ɓaleeji ɗin. Faami? Ɓaleeji. Mais ko honɗum woni anndin ɗum, ko honɗum woni ɓalewal ngal? Ko aadaaji ɗin e diinaaji maɓɓe ɗin, ko ɓe rewata kon. E aadaaji maɓɓe ɗin, e cosaan maɓɓe on. C'est-à-dire que mawningol mbaadi ɓanndu, a yi'o waɗgol sport, bugo poids, mbaadina ɓanndu, heɓa becce, tiiɗina ɗum. Ɗum ko ɓalewal ngal wondi e ɗum. Ko culture ɓalewal ngal non. A faami? Te sa yahi ka haala Pulaar, ko wiyetee ɓale, koko mara âme, mara wonki. Ko ɗum woni ɓale tigiri. Faami? Ɓale tigi tigiri, ko ɗum firi. Ko avatar, ko ɓenta ko en français avatar, c'est-à-dire que wombo wi quoi, ko mara wonki. Parce que ko ɗum mama men ɓe yii ɓe, yii e maɓɓe, tawi no ɗum ɗo ko aadenji tafaaɗi ɗi mara wonki. Te non no yi'o, parce que a yi'e ɓe dekka fure, ɓe ñaama ko maayi, ɓe ƴetta kulle wurɗe, ɓe juuɗa ɗe wuuri, ɓe yurmataake, ɓe annda yurmeende, ɓe annda ko ɓe ente empathie, anndi ko ente wurɗo neɗɗo, ko marɗo empathie. Scientifiquement parlant, ko prouve que neɗɗankaaku ko empathie, ko ɗum hay kulle ɗen, fii innugol ɗe kulle droit des animaux, ɓe ndaara e kulle goo, ɓe tawa heɗe mari empathie. C'est-à-dire que ɗe yurmete ko wona kanje tigiri. C'est-à-dire que ɗe waawi kulle, a yi'e wano kerooru no waawi yi'ude ɗo collu no tampa, ko yurme. Yiyama hay ka lionji, yahata wallito kulle goo, tata hina kulle, hina kanje, hina lionji. Ko ɗum inte empathie, c'est-à-dire que resentugol souffrance, ngurndan ɗan, immorde e kullungo ma ɗum e leɗɗe, yurmegol leɗɗe, yurme kulle goo, ko wuuri goo, ko harna kañum, ko ɗum inte empathie. Kala ko mar ɗum ɗon haray ko neɗɗankaaku wondi. Mais ɓalewal ngal mara neɗɗankaaku. Sey ɓe hirsa yimɓe ɓe ƴakka. Ɗaa ɗo tun gande ɓale ɗen, hina ko sadakaaji boobooɓe, ɗaa ɗo Gine hannde. Awa ɗin aadaaji, wayi, ay, ɗi, ay wano Gine, wano Afrik ɗo, piiji bus ɓe feññinta, parce que ɓe mara puissance feññingol, sina ɗum ɓe haɓete. Mais sa yi fofo duɓe ɓaleeji ɗin tigi tigi kam, kadi woni, kadi mari doole ton. Ɓen ɓe yeeti kama ko bondi ko a suusata ɓe. Te ko ɗum yiyata kadi, hay Europe ɗo, ka ɓaleeji ɗin mawɓondiri wo, ndaaro hay France ɗo, so tawi mi anndaa ko France wonɗa. France ɗo, quartier mi anndaa ko Château Rouge, ka ɓale on mawɓondiri ton, ko jahannama. Saleté, désordre, manque de respect, faamondirtaake. Hein? Ooñereyaagal, tooñeyaagal, jiiɓoldu. Hein? Kala ka ɓale wingi mawɓondiri. Hein? Tooñe, tooñe ñiiɓay ɗon. Anngal nantondiral, anngal respect. Hay bâtiment ɗo, sa hoɗdi ka ɓale woni. Ko Sonko wi, c'est que ɓalewal ngal wolta ɗo hangal nda, ah, il est 22 heures, ah, bon, mi calcula wonno voisin nganda, hara mi dérange mo, non. Hibba poubelle ka woni wo, beppa sonca ka woni wo, tooña. C'est que ɗum non, Arabujo no ɓuri ngal ɓalewal laabi wuluure, enen nde ɓuri ɓattaade o Arabujo. Parce que en réalité, Arabu dekkata neɗɗo. Mi yiyal ka Arabu ƴakkata neɗɗo. Arabu kadi, so yi hannde ɗen munondirane maɓɓe, ko parce que ɓaleeji ɗi yahay toon, haɓɓito, jiiɓa juuɓe maɓɓe ɓen. Te kamɓe ɓe respecti hoore maɓɓe, respecti culture maɓɓe. Faami? Ko wonde wullitaade contre ɓaleeji ɗin kon, ko ɗum ɗi woni e waɗeede Arabuɓe. Faami? Ko ɗum woni problème. Ko ɗum kadi hay portoɓe hannde suusata yiide ɓaleeji ɗi. Peeji ɗo busande porto. Sa ari, si a mari o couleur de peau ɗo tun, ndi ndordi ɗo tun, a inna jarama tun, ɓe sika ko ɓalewi, ɓe doge. Wano peeji, surtout noon ɗi peeji wano Suisse en, Hollande en. Sa yaltiti tun, ɓe dogete. Parce que ɓe sika ko ɓalewi nginni, ɓalewi, ɓalewal ngal ni. A faami? Sa yahi ha Chine, Japon to, c'est pareil, le même problème. Parce que ka ɓaleeji ɗi yahi wo, ɗi artiray ngin culture maɓɓe, a accitay ɗi foofa tun, ɗi artata culture maɓɓe, ɗi fuɗɗo addude problème. Faami? Donc, déjà, nden na ɗo kadi ko parce que ko ɓaleejo ko ɗum wona ɗum annede. Non, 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 c'est pas à cause de ça, ɗum ko fenande. Ɗum e porto heɓi ɗi, heɓay faux interprétation. Et puis, preuve on ko honɗum, ko ɓayti ka vidéo ma, ɓayti à la fin ɓe yiyoyi preuve on. Ke hina o coupable. Ɓe libéri mo. Ɓe nangi portojo wono ɗo coupable, ɓe soki. Parce que ka histoire ɗo, o inni wo oɗo, en fait, ɓe sikkuno kanko wari ɓeyngu makko, ɓe soki mo. Mais jaka tawi ko portojo tooñuɗo mo on, ko on tigi soki debbo on ka nder suudu mum. Mais après, ɓay ɓe découvre yi, ɓe nangi portojo on, ɓe soki oɗo, ɓe libéri mo. Wano hannde enen Guinée, injustice, ko ɓalewi ngi woni e tegude hoore men kon, ko fayɓe jelo pay koy 12 ans, 16 ans wara Guinée, giba, depuis o 2 ans, 3 ans feƴƴuɗo ɗo. Honto justice woni? Honto on ɗa nande fii no woole sa? Ko yimɓe jelo wara hara ko mineur ɓe. Yimɓe jelo rewɓe viola, rewɓe jiiɓa e nder Guinée, doola e nder Guinée. Honto justice on, e yo goɗɗo ƴettu pinka, o fella, o hendo laamu, o imma, o jooɗo, o organisa, o inna kanko tigi organisé, o inna kanko tigi gagné, o inna kanko tigi programme ni résultat. O yeeya leydi fop des milliards, ko inta Simandou, a faami? Fen ɗo ɗini ko musicien woyi, rappeur, fii no clashindiri. Kamɓe rappeur, e musique, e sonji, ɓe ƴetti payla en ɓayri ko fulɓe fayda, e maɗo yimoɓe pular, ɓe naati ɓe mbabba. Influenceuse no waɗi photo, no waɗi photo je mum avec tenue soit militaire. Ɓe ƴetti mo, ɓe naati mo mbabba. Alors que ɗum no waɗde an non fop. Ko woni problème ko numéro matricule, na tenue. Parce que tenue, ɗa wawi commanda ɗo tenue hay, ko tenue ara ko ɗuma militaire par, je sais pas, par internet. Mais ɓay tun ko fulɓe, hannde influenceuse o ko ɓe naatde kulol e nder population jeunesse fulɓe ɓe nder Guinée. Ɓe wara yimɓe. Ko chaque 6 mois fayde ɗa nani pay ko no hirsa ka yiita, no hirsa no ɗumanna. Ko on ɗin aadaaji ɓaleeji ɗi, no onon no ɓeyntirooɓe ɗo fulɓe inna ɓale en, ɓale en, ɓale ɓe ɓottere mon. On acca innugol en ɓale. Ina min ɓaleeɓe de. Si tawi onon ɗon anndi kon ɓaleeɓe, ben mon e somo somo ni naati ka leñol, suuɗi, yalte, yehi taw ton ɓaleewi ngi. Mais hina min ɓaleeɓe de. Aw, ko min fulɓe. Ko min fulɓe, hina min porto, hina min ɓale, ko min fulɓe, point barre. Ko ɗum min tawri mamaɓe amen. Acce naadugol yimɓe ɗuma. Sey ɗon anndi ko on fattu, ko on jilli ɗum, hina on fulɓe. Yaadi nokko ɗon yahon taw ton ɓe mon ɓen. C'est pas, ko votre problème? On, votre problème? Ko on depuis honto yiɗo mawɗo Fuuta no jooɗi no enen ɓaleeɓe?